Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alarba hawra e balɗe 15 e lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo mon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande. Jayde enquête windi ko Macky Karim Diomaye le temps des retrouvailles ina wayno de jayde de yiɗi wi ko omo ganduɗa ka woni Macky Sall gonɗoɗo hoorejo lesdi Sénégal e si Karim Wade omo ganduɗa ka woni ɓiɗɗo Abdoulaye Wade gonɗoɗo kamne hoorejo lesdi Sénégal e o gonɗo hande hoorejo lesdi Sénégal Diomaye de kamen ɓe potti e si ɓe kawri toon to dowa wuro lamorgo lesdi Qatar noon tigui jayde ɓesdiri hen première apparition publique de Macky Sall et Karim Wade depuis plus de 15 ans. Jayde wi ko ɓuuri duuɓi sappo e joyi de ina wayno omo ganduɗa ka woni Karim Wade e Macky Sall ɓe pottani ha yimɓeɓe tini ɗum de ha taki jayde nde ɓesdi hen ko une rencontre qui ravive les interrogations sur leur relation ina wayno noon jayde wi ko ngal ɗon kawral de hakkude Karim Wade e omo ganduɗa ka woni Macky Sall de ina wayno ma ɗum ɗiftin kongi e bolle ɗe ganduɗa de e namni ɗi ganduɗa de tigui tigui ɗi jowoti e ko rewi ko hakkude Karim Wade et Macky Sall. Jayde nde wattidori ko Bassirou Diomaye Faye présent à Doha pour les obsèques de l'ancien émir et accueilli à l'aéroport par Wade fils hina wayno de kam on Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yahi toon to Doha de jippi lana ndi woya ka de tigui tigui omo ganduɗa ka woni Karim Wade ɓiɗɗo Abdoulaye Wade kam tigui teeri ɗum ɗon e boowal laaɗe diwoje e wiide jayde enquête. Joni ko yowoti e ɗum ɗon de jayde Walf Quotidien windi ko obsèque de l'ancien émir du Qatar, télescopage entre Diomaye, Macky et Karim hina wayno de kam on mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de keyniɗo lesdi Sénégal de yahi toon gam tawede sunare omo ganduɗa kam wonɗo lamɗo Qatar de hina wayno de yahi e ndin ɗon lesdi de kam e Karim Wade e si e Macky Sall ɓe pelɓodiri toon de noon tigui jayde nde windiri ɗum télescopage entre Diomaye, Macky e Karim noon tigui jayde nde addiri ɗum e ɗerewol mum adunol. Jayde Rewmi Quotidien de artiko e gargol omo ganduɗa ka woni Macky Sall ɗo e Dakaru balɗe 17 e lewru morso ndu gonɗen woni 17 juillet hina wayno de e ngol ɗon gargol de kam Macky Sall de wi woto ɗum wondu e pijirloji e si noon woto ɗum wondu e dille ha taki noon hina wayno kam tigui de Macky Sall heddi ɓe ganduɗa kamen jilla e lande APR noon tigui jayde nde windiri ɗum accueil républicain pour l'apériste en chef. Macky désavoue l'APR et ses militants. Il ne veut pas importuner le président Diomaye hina wayno de kam noon Macky Sall sa yii wi woto pijirloji gondu hen e si noon tertoli mawɗi e ko wayi noon yiɗa tampin omo ganduɗa kam woni o bismotoɗo ɗum hande woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wiide jayde Rewmi Quotidien. Siko en jawti e coftal ɓalli e ko yowiti hen de jayde le parlement windi ko déballage au sein de la fédération sénégalaise de football sur de la débâcle des Lions à la coupe du monde 2026. Le ministère de la jeunesse et des sports impose l'omerta hina wayno tigui tigui de e perguitte ɗen équipe Sénégal ferguetino toon to desewal aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego de ɓe ganduɗa kamen keyni gomu fukko kosguel e nder Sénégal woni fédération sénégalaise de football de ɓe garti hina wayno bolle kewɗe e layaji tan ɓe gartiri e wiide jayde le parlement ɗum taki noon omo ganduɗa kam jogui jagorgal jowetingal e sukaɓe e si noon e coftal ɓalli woni ministère de la jeunesse et des sports kam de wi ko woto bolle ɗe kew e si noon yo ɗum foof deƴƴe hay goto woto yakku hay nguru goto e si noon kala ko yowati e ɗum ɗon de e wiide jayde le parlement ma laamu ngu waɗa hen liggey mum ha laɓɓina kala ko tunwi hen e si noon kala ko niɓɓuno hen ma ɗum laɓɓina wi dal kam on mo ganduɗa kam jogui tigui jagorgal jowetingal e sukaɓe e si noon e coftal ɓalli de wi woto bolle ɗe kew deƴƴe hanti kam ma ɗum laaɓ e wiide jayde le parlement. Jayde Sud Quotidien ari gonɗini ɗum saabu windi ko débâcle des Lions au mondial est sorti tous azimuts des fédéraux, la tutelle siffle la fin des prolongations ina wayno noon e nder Jayde Sud Quotidien de caggal de barawɗe équipe Sénégal jani toon to lesɗele denduɗe yowati e desewal aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego omo ganduɗa kam woni Djiray Clotilde Coly jogui jagorgal jowetingal e sukaɓe e si noon e coftal ɓalli wi woto bolle ndewtu hen woto haala rewtu hen
hen e sinon wata hay goto hebbin hen bolle saabu noon fof ma ɗum laɓɓine e wiide jayde Sud Quotidien. Jayde Le Soleil arti ko e wajiragal e sinon e bandiragal ngal ganduɗa hangal rewi hakkude lesdi Sénégal e lesdi Maroc. Ha taki jayde windi ko exposition Maroc Sénégal, une histoire partagée, un destin commun, l'amitié en archive. Hina wayno tigi dey jayde wi ko Sénégal e Maroc de ɓe ɓoydi e sinon koɓe wajiraɓe koɓe koreji e si koɓe bandiraɓe. Ha taki noon kala ko yawtunode ko heewi hen ko waɗano e dow kaggu tawa noon ko ɗum nataluji e si noon koko windanode ɗum ƴewama ɗum ƴewta toon to wuro Jayde Soleil. Ha taki jayde ɓesdi hen ko grâce au fond documentaire du Soleil, le Maroc et le Sénégal revisitent 6 décennies d'une fraternité jamais démentie. Hino wayno de e nder gonɗon wuro Jayde Soleil de wayino ko hollirama ɗon ko tolnoto e duuɓi capanɗe jeego e ko winda e si noon e ko waɗa e nataluji tawa noon ko hakkude Sénégal e Maroc. Ɗum noon ɗum hollirta tigui tigui ko rewi ko hakkude Sénégal e Maroc e ɗin ɗon duuɓi foof noon e wiide Jayde Le Soleil. Jayde Le Quotidien windi e ɗerewol mum adanol ko publication du rapport Forvis Mazars, la dette cachée révélée. Hino wayno de e nder ɗerewol biyetegol Forvis Mazars hino wayno de kala ko moggano e si noon kala ko moftono yowati e ñamade noon hino wayno ɗum yaltinama e nder on ɗon rapport. Jayde de ɓesdi hen ko 25 583 milliards de dettes en 2024. Le Sénégal devra rembourser 5 490 milliards en 2026. Hino wayno de e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayi ko Sénégal ñamlino ko hino tolno e nogas e 5 milliards uji pawɗi temedde 5 e capanɗe jeetati e tati. E si noon ko Sénégal foti ko yoɓ e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego de hina wayno hino tolni e ujunaje 5 pawɗi temedde nayi e capanɗe jeenayi milliards uji e wiide Jayde Le Quotidien. Gasnirten ko Jayde La Libération e o bone mo ganduɗa mo waɗino toon to ganduɗa kam ɗum woni Medina Wandifa saabu noon kurka debbo tolniɗo e duuɓi 14 kam de warano toon e si noon ɓen warɓe ɗum tigui tigui de ɓe kantini ɓe jaahi ɓe puugui ɗum hay goto tinani. Ha taki Jayde La Libération windi ko affaire de la fillette de 14 ans tuée à Medina Wandifa a puis enterrée en catimini Aminata. L'enquête détaille un assassinat sur commande. Hino wayno de kam on kurka debbo dañɗo duuɓi 14 tawa noon wondano e hakkille mum inde mum ko Aminata kam de o barɗo ɗum hina wayno ko nelanoɗo o barɗo ɗum bom inde mum ko Abdou Khadre Sano kam tigui woppi fa Aminata leeli hombo ɗani dey nden tigui ƴetti wool lappimbo e hoore Aminata ha tigui on ɗon Aminata hawre e laƴal yayo on ɗon Aminata noon taw inde mum ko Ndeye Marème Diouf kam tigui de wi kam nelno omo ganduɗa ka woni joom galle mum yo waran ɗum Aminata saabu noon nattino ɗum waw jogo saabu guila hombo woni kurka wondane hakkille mum wadde wayino ko hina nisno e dow mum ha taki neli gorko mum yo waran ɗum Aminata e wiide Jayde La Libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.